moɗon ɓiɓɓi fulɓe fullaɓe barki wonduɓe baɗiɓi wonɓe jamma wasani wonɓe ñalawma en puɗɗirima e indigeno mbo scénario wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala to gaga muɗum towɗo townuɗo kala ko towi mbo pittali e arsigi yimɓe woni e tamandi mum on woni jiɗo waɗa baɗowo laato en puɗɗirima e indigeno caabiɗo gurdam lori hen enɗam hay jokki guiɗogol e kala kina gardina gurdam aade rutti jugni ɗum en juule rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam koddo nulaɓe timmode annabaɓe ɓiɓɓe fulɓe yewtannoɓe hanki ɓiɓɓe fulɓe yewtoɓe handi ɓiɓɓe fulɓe yewtoyteɓe janggo en calmini gendiyankoɓe leñol men mo ngalaɓe yetitare cofoji hanki jaale janggo bandiraɓe sikki ala debbo mo duye debbo mo pendaw machallah Oumou Samba Dieng arti waddude on émission men yontaɓe leñol sikki ala handi machallah enen jogui invité ala no mbatten tan invité men hande yontaɓe leñol ala no mbatten so wona goppen o salmidire yeɓoɓe Ayaw Pindi TV Ceerno Ba jaam weeti alhamdulillahi rabbil alamina en juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e jetti ñumma e babade tawno siko wiide ko kamɓe siko metti ko kamɓe en jetti kadi khalifaɓe diine men aadaji meɗen a cosaan meɗen en jooɗima ɗo e Pindi TV min jodde debbo pullo kaɗa nen en newiɗe ñamde teeɗa Oumou Dieng debbo pullo ganduɗo hoore punkol cosaan mum kadi o funki kadi wambaɓe muɗum wimi Ceerno Bambaɗo yimɓe ko gara hande jewten hakkude pulagu e mbambagu e minne kala ko haaju mo joguinomi gaccumi garmi e yiide debbo pullo garmi tawi ko jontaɗo Seydi Dieng tigi rigui Seydi Ba nde tawno émission men yontaɓe leñol fandare men hen kala dillowo in dillan e ɗemgal ngal tan e golle mbawɗa jogade foof ka jontaɗo saabu yiddi leñol mum tan koye yontede jeeya machallah nonne handi no weela men aussi joddade ma ɗo e Pindi TV haadi ɗum Ceerno Ba alay saga kalna yeɓoɓe Ayaw Pindi TV hol gonɗo Ceerno Ba seeɗa mo mbawi famde nde tawno ko fayat koye gardi foof heƴani barmi ɗe o pulode jen kam nani pularde e oɗo gorko bambaɗo jeeya ko nokku men mbiyeteɗo Daara Jolof ko bambaɗo fulɓe guilata yummo fata baaba konni ko Jolof e mbaɗmi nalankegal fulɓe seeɗa mi rewe Biram Ndiaye en mi rewe Demba Beref en mi rewe kadi Harouna Oumar en Demba Beref goto Demba Samba Dagne arrondissement Mbane département Dagana sika mo waɗɗinɗonmi koto mbiyeteɗo Abdou Diouma de ko heewi ɗon ganduɓe ɗum o woni kadi mawnam kadi o woni kadi sehelam ɗon gummimi hedde 96 noon duuminade jolfuɓe he mais fa joni noon e anbi lekki kala ko ɓoye nder ndiyam taktat on wontude nooro leggal ɓoyɗe ndiyam wattani ɗum nooro wadde noon hakkilo kadi woni caggal a faami guila nden fa joni kadi min nder hunde tan mbiɗa yiyani mbiɗa ummo ɗum Ceerno ko noon tigui machallah Ceerno haɗama artudema en jetti Nene Baba ɓen gaddan men wodede oduna kono kadi en mbima lingu so yari karaw e popohlam yo yettu Allah yettu lawƴoɓe wadde en jetti calɗi Pindi TV en jetti jambareɓe daɗiɓe machallah goni e caggal men jiiɗa hay yettede jiiɗa hay innede in mbaɗir ɗum sababu yiddi pulagu tan e yiddi yo pulagu yaara yeeso holɓen ɗon Dawda Moussa Dia nonne Abou Samba Diop mawɓe gardi bonnani kono dendagal beltantoɗo Pindi TV machallah min calminirima juuɗe ɓerde nde tawno tinɗom tinnim timmitinim kadi e dow ko tinma ko bandiraɓe sehilaɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV en garti hande e émission men yontaɓe leñol kono noon garten Ceerno Ba
ceerno ba sikki ala aɗa hodnanno fatou guewel affaire yimɗi jimɗi pulaar min meeɗa affaire e nder ɗon mbiɗa ko Daoudou Moussa Dia Harouna Moussa Dia e Alassane Mbaye dimande Harouna Moussa Dia wimi ko ceerno mi dewat pullo goto mo jiɗmi yimɓe mbiteɓe Harouna Moussa Dia on morceau yimɓe ko Alassane Mbaye sa heeɗi morceau bomo kono hen ko jaru yimɓe mba ciyar lawol noon neɗɗo Moussa Dia mbaɗa ɗum présenté lawol gotol Cheikh Niama Ba Daoudou Moussa Dia o fotani an innede ceɗɗo wi jarajef tafi jegel labbi way ko fullara ɗo ko degga Allah kay ko amma bi nemata rabbi ko fa 10 so ɓerndi ɓuuɓi yoni duwaw noon mawɓe keewi wadde so waɗi ko mawni o haale ko mawni waɗa jiita e golle ma ceerno ba hannde ko mbiyam ko tan ka koɗonatnoɗo fatou guewel tigi rigui affaire a yimde kono sikki ala won morso mo jaltinɗa mo jimɗa aali nguy ndiaye kono wona pular de e morceau de mbimi tan ko Jolof naaɓe dañi giɗo mo wona giɗo ɗemgal o haalata ko waɗata o rokkata ko nafata andi fulɓe yetta ɓe jeeyi holno jimirɗa ɗum a rokkata amen hen seeɗa andi fulɓe yetta ɓe jeeyi mi jaɓani continuade aɗen pourquoi e men garta ɗumam yiman ɗum so Allah jaaɓi eyyi saabu ko suuɗi ha woni ayaw ɗo yimɓe darat ɗon ko foti leerde wona hayyo giɗam hayyo mi dañi giɗam ndeysan giɗam ba wona giɗa demgal Alioune Ndiaye mi dañi giɗo Seydi Ndiaye o haalata ka waɗata o rokata ka nafani Seydi Ndiaye andi o waɗa maire Jolof Dara Jolof Linguére Linguére e hoore mum 2012 aɗum walloɗe ɗum Macky Sall fa hande meeɗa ya Jolof yani ɓe an jaaden après noon kadi o resi debbo pullo biteɗo Alduma Ousmane Nollo Goral boy sira kum ɓoyi tan caɓɓel cokko ndegan ko ndegan jaaliga makam ayi ɓesdi wel neɗɗo noon so tinima tan tina ɗum waɗɗon duuɓi joyi woɗɗo noon yimɓe garen mbaɗen bilan ɗum ko kalnomi est ce que woko mi waɗi walla mi waɗani 9h jamma fa 4h du matin kala ƴettuɗo micro o nder mairie wi ɗum mi jiɗi tan jottoɗa par ce que wanama mi gonta ɗum dañi fa aduna gasa ndeysan ndano mbi ɗum fallañ lan liggey nga tarigo ko ala te ɗum fof ko hatte jolfude eyyi ɗum fof ɗum sette kadi morso ma o elle pular ala hen de ko jolfo jimɗa ala mi lay hen par ce que mbi ɗum ko Jolof naɓe dañi giɗo giɗo mo wona giɗo ɗemgal o haalata ko waɗata o rokkata ko nafata holko saabi machallah bambaɗo bambaɗo kam ko babaɗo tigui rigui machallah ko faara aussi e leñol ngol e fulɓe ɓe ka bambaɗo machallah pular ma na laaɓi kadi aɗa wawi ko mbaɗata ko holko saabi mbaɗa ɗum e ɗemgal Jolf par ce que kam ko Jolfo eyyi kono an ka halpular e komi halpular a yaani Harouna Moussa Dia Alassane Mbaye yimi ɗum kanko Dara Jolof ɗo yehi ɗo o woni ɗo ko fulɓe gonɗon Dara Linguére andi Jolof fulɓe heɓe ndesa jurfuɓe jurfuɓe heɓe ndesa fulɓe fa wawa andu ba mun pullo mun ceɗɗo par ce que kam ko hombo jille a fulɓe julli gena jaleyi gena tabara gena sas gena ɓoyi gena ko firti ɗum taniraɓe taniraɓe eyyi julli
gena aɗen pulaar wiyata mbo annda goro juɗat kono haalnat kam ha lawɗa eyyi sabi mami julli gena jale gena tabara gena sas gena ɓooye gena julli gena noon dañi mbooye julli ɓuri julli mbooye julli dañi mbata mbooya dañi tabara mbata tabara mbata dañi pen tabara dañi biran pen tabara bakka kodde jeere ɓuuri yomo ma jigéen ayi mais machallah mi nani ko kalɗa ko famnim kon min ha hande namdal ngal holko saabi ka bawɗo ko mbatta ko e banggal pulaagu holko nawma e banggal jolfuɓe bel ko jolfuɓe garanma walla bel fulɓe ɓe garnanim walla ko an tan weela wadde ko mbatta ko e ɗemgal gongal andi neɗɗo men mboto eɗen ka pullo hande hoɗum ayi ka journaliste onandi te joni aduna o yaari noon par ce que min bambaɗo joni sa membima jombani yani koɗa Sénégal mbattidoya France walla mbattidoya États-Unis ayi ɗum tan yaari mi haydara par ce que fonno han ka si wiyama han ɓugi fulɓe tawmi horo aɗen objectif Pindi TV objectif mawɓe Pindi TV woni kala gonɗo pullo yo waw layde pullo hay juddu jeero in sohla ganda ɗemgal ma mbasa woppude ɗemgal ma a faami mbasa yejjidde aussi ko gonɗa ɗum saabi ko wawde foof hedde banggueji foof ko Allah tan wawi ɗum kono noon Pindi ina waɗa hakki bawal mum e fulɓe dañ ko jiggoyto ko banggueji goɗɗi taw enen dañ ɗum ɗo e Pindi kono sikki ala ceerno Ba holko dokkata yeeɓoɓe en dokkam ko yeeɓoɓe de mi andi ko ɗum koɗo andi tan saabu heɗum almi femi wona jimowo koye bambaɗo noon to yumma e baaba hanki nodduɗami wadde en ko yero Sow Seydi Sow mon frère adoré sa ferguitima a yani ya ƴeew ko ferguide makko waddi en nodduɗami ɗo Pindi TV sa ferguitima a yani toon ƴeew ko ferguitma ko noon ko émission ko haal nanɗi namni kono facci tan yeeɓoɓe a faami par ce que ngal ɗumami ko yero a faami nodduɗami nde mbiɗami Pindi TV mbawi tan kañum fulɓe enen jeeyi télé fulɓe wona wadde min 100% pulago mi sannanima ɗum a noddu kam tan gandi par ce que min jeeyi kaneɗa te kala nodduɗon kam inchallah so miɗa selli miɗa sellira komi garowo par ce que min jeeyi kala ko namɗa huude noon te pullo ɗum heeɗo e mami hoɗanma ɗum sabu woni jawre bille e beedeede ko koɗota ko ɗo joni no wiyete ɗo ko jaru woni ɓellere hoddu fulɓe fof ndendi jaru ɓe kala ɓurɗo gollude ɓurata haalede mbo golli haale eyyi ana wana Ousmane Kaaru beele en Aliou Dembour Lella en orabal en ɓen fof siɗi koliɗi koɗe ɓe guinnete wadde Harouna Moussa en fof guinnete a faami e so yi bambaɗo jogui hoddu o siftori pulla tan taw ko warko waɗi ndeysan te bambaɗo wawa yaha taw pulla arani pullo ne wawa yaha taw bambaɗo arani so wiya ko Hammadi ila Samba ila Demba ila labba dekka pulla Samba bambaɗo Demba ayi so yi wonɓeɗo jolfuɓe to des fois mi waɗat men mbokkuɓe fulɓe ganda pulato mabɓe erdam e o morceau min hoɗannoma Coumba Gawlo so ndungu uri tande pulla wurat ndeysan ka welimi moƴƴona welimi ka welimi jontaɗona welimi ka welimi kara sirana welimi ayo Oumou Dieng ɗo nodda sayande julde ñaan tan wurel fari Mamadou Diam Dene Mamadou Diam Soyna Mamadou Diam Rella Mamadou Diam Koddel Mamadou Diam Seydou Mamadou Diam Paté Mamadou Diam Fari Mamadou Diam woko debbo jawan payɗo bawɗo hoore mum ɗo noddo Nafi Samba Laytid Bamour tan coyri jumtiguin e Samba jumtiguin e Demba jumtiguin Chéri Yogo Soh heɓe ketto Pindi TV
Allah yajjin parce que hande mebɗo ar mais wo ko weli me Pini TV holko welma communication o mo tawmi ɗo yimɓe ngono liggo hun ɗum barkina ɓe ngol neɗɗo gooto enen jiiɗi yummu ceeri baaba ko taƴam en no maago yimɓe so jiiɗi yummu tan yimɓe jiiɗi baaba seydi en weltima ma no feewi par ce que yero waɗi nde présenté kettim émission ma tan dañmi envie arde ndeysan par ce que mi hen fullo mi hen fayida mi hen kadi yidde ɗo ɗo gonɗa ene weeli neɗɗo yo fasno hoorema umu jang neɗɗo yo andu hoorema eyyi ko noon ɗon e mbima mbo acci andema fof andu mo jaaɗama taw ɗon jomum ewa ko ɗo woni piindi so lekki fiindi wamɓe e so bobo yonti yillo piindi piindi na welemi piindi on ne safanmi Pini TV Pini TV nisan hande noon fonno arda bambaɗo gol biteɗo Cheikh Niama Ba mbeɗa ko dañi contretemps mais Sidi Dieng yo lol en jaam amin aduna ko golle balle neɗɗo ñametake Daoud Moussa Dia ala saga haala mum haale ayi a jarama ka moƴƴo ka barkinɗo hina ɓaɗi ɗemgal ɓe kala mbo haalani a nanata kala mo gollaki nanata ana yiyani mbi mbarodi an sa wiyama mbarodi a weltoto mais sa wiyama rawano a weltataka ala pourtant noon ayi mbarodi ɓornotaka tuuba rawano ɓornotaka tuuba siko jikku o taki golle balle golle gasi ko noon tigi rigui machallah ko jibinaɗa Daara walla Dakar Daara jibinami ɗon mawnumi ɗon tawmi hoddu a suudu nenam suudu nenima eyi holno tawirɗa toon fintan mbeɗa lada tawmi kagguji ɗi jiñi andi Jolof fulɓe seɓe koɓe koddata bambaɗo mais fulɓe amen min jiiɗi yumma baaba a yani ngaari a leyru hoddudu so ɓeydin ummade kadi ma welam no fewi maître ka biɗan bidel sa coyel sam bidel sa coyel ngoni gawdi sa coyel de gawdi sa coyel woni ngaari aali cingodi kumba gaysir kumba jeeɓe kumɓe dubbalo guiɗel juumo aali Aissata ayi Jolof fulɓe awambaɓe kamen koddi pulla hoɗat adda naggi totta bambaɗo wiɗo ɓir ɗo min gandi pullo tottat bambaɗo mum nagge goddo galle wuro o galle goto eyi min min gandi min fulɓe amen tektina amen ɗum dasikari Dakaru sina yiɗima famde tan aw pat ɗum noon yaha haaju ma min gandi neɗɗo wawa famdin neɗɗo saabu neɗɗo ɓeydani neɗɗo ala neɗɗo ene famɗi kala mo ɓeydani neɗɗo wawa ɗum famdin min konngol ngol ɗon mbeɗa salo ɗum jam andi aɗen yimɓi no mbima yimɓe no mbi ñande foof kaari no famɗinam mi jaɓani ɗum kala mbo wawa ɓeydude mo wawa famɗindem Pulaar kedi no wi ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo no andi hoore mum ko neɗɗo yiiɗo waddem saɗa andi hoore ma tan latatake wala ande saloto sa famɗinama a famɗi tan tawat ko an jaaɓi famɗude mbo andam fof ganda hoore ma andi sa faɗɗima faɗma a ƴeewi banda walla sehil ma a yani mbima liɓoto ngol neɗɗo takal ngol lelade ko bisimilla yani ɗim ɗo joni mbiɗa warni gaɗa wi bisimilla ma nanɗam nder salle climatiseur o timmi mbeɗa kam Evian jarmi ɓoftimi julmi tisba simaɗe mbiɗam caa mbaɗa selli jooɗo mi weltataka eyi wadde mo garata hoore ma sa anda hoore ma sina arema
an nangita ɗum comme hoore ma sa fonki hoore ma noon kala garɗa ma an nangga ɗum comme hoore jaggaɗa nanggaɗa hoore ma Seydi Dieng eyi koye pulago tawa wertude lees werta yees ɗum ko fulɓe jeeyi ɗum mbeɗa heewi wiide ndeysan mbimi enen hannde sa ummima Dakar a yilliyima guila Fouta men ha ɗowa wonde fof a ƴeewi pullo sa yeehi a hersat teddungal gonɗo toon e no joomumen pawiratmani dow hannde naam enen kala ko teddinɗen joomumen fof heddot ƴewta teddungal mabɓe kamɓe machallah no weeli rottorɗo ara bowluji dagodir bisimilla attayaji tajime fof kirsanmo ko jogui e ko mbasi fof andata ɗum saabu keeɓe yimɓe tedduɓe teddinoɓe ewa machallah nonne mbiɗa ko Jolof jibinaɗa ko mo liggittonɗa ɓe ɗo e fulɓe a limti hen hewɓe beele aɗan jokki golle e mabɓe walla andi hawde bamban dokka ɗum yaaha ene weeɓi saɗi ko nanga ɗum min mbiyatni ko mi ala dimo min jogui min ko sehlaɓe siko Allah machallah kala ɓesdaki hen ɗum ustaki hen en tawno komi bambaɗo beɓɗo naf par ce que min wawi mi wona torotoɗo kono ka toriɗo Allah so wima torotoɗo hanmi wawi ar ummu tan Seydi Dieng mi salminma komi bambaɗo a rokki kam mi parema fa subaka kadi goromde sohla kadi mama artama mi wona no mbaɗiranmi min sima are ana ummu a rokkama hen tan subaka sen potti no foti rokku machallah bakka noon ko min wambaɓe Jolof min ko noon min neera Seydi Ba ko noon tigui aɗen no mbatten ala no mbatten sowona mi woppuma gokka ɓawkoma yeɓoɓe ɓe Ayaw Pindi TV taw wona min wima waɗni e hollam no mbawirɗa juhulɗa hollam doole ma joni mi noɗam ɗo ɓuri ganda faali ko nanmami ɗo eyi arminan une puy kala ɗoɗo desiddade hammet malal gorko pullo pamminnaje taggalleyel ɗo noddi Saydou Amayel pullo so selo onon gorko pullo jeyatoto waalo barak salminama mawnam goto mbiteɗo may Idiraki Diary makkul joji mayram jibel penda julli jaƴe maladima jasarnaja Seydi Sow cila Amadou Yero bolam mengi tanum gara ali en ko yontaɓe waala Harouna Moussa Dia mi yaltude bonnani wonata jalta bande en jaltanma Seydi Dia Allah accuma jeese amen Allah accirma bawal ma Allah accirma kadi miñiraɓe ma ɗo noddo Aline Sall ceɗɗo ɓe ñuganda Samba Mariam Molo Barogo salliga seegama saɗaka ñalani wa tamani gellumo ñamani goronima e sehlam Abuja o ko grand commerçant sehlam men koduno ɗo e PAI ɗo ɗo to Pindi TV komo ɗo jogui gueɗal aɗa nananan danam de ha hande mbawkoma rek ha aɗa nananan danam eyi e mbawkoma rek paɗam eyi
muñandirami ko du kala ko namɗami ko non hoɗanma aɗen pulaar wi ittu haalma e haalam ittani yawaare Oumou Dieng Fini TV ndeysan radio yontaɓe tawi yontaɓe mbaɗi hande salminde on Seydou Ba machallah weli weytini nde tawno pulaagu no weli fulɓe kadi ha goni tigi rigui ndeysan kala ko dilla e pula no wela ɗumen wadde yo Allah sellin dande machallah Allah ɓamtu gollal ngal jara yeeso donc ala no mbatten sowona mbaydodira e yeɓoɓe Ayaw Pindi TV karlitɗen ɗo ha saaha goɗɗo e Oumou Dieng miñam weltima no feewi invitation mo ganduɗa hoorema a suƴum nder wambaɓe ɗo e Pindi TV mbiɗa mbiyumi ar jewten e kala kalmi ɗo ganduɗa ko hoorema kadi ɗum rewani lawol mbeɗa yafno ganda haala wayi noon neɗɗo timmani ko jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum weltima no feewi yo télé o barkin amin ya yo radio o barkin ya barka Allah e nela ɗum e Daoudou Moussa Dia minen min calminma e yimɓe fof mbayi noon ma e fulɓe jewetaki simi joddima wona Elhadji Ndiaye 2S noon mbiyanmi ɗum e ɗum noon anne yo Allah jaggiranma ya barka Allah waddi suttehu fof wanoni heeñere laaɓi dañta hen lawol bandiraɓe sehilaɓe amtuɓe yebde Ayaw Pindi TV kala beltantoɗo Pindi TV machallah min calminirima jooɗi ɓerde bandiraɓe kala ko ferguita e ko tata onon ñaaga yaafuyi nde tawno neɗɗo timmani bandiraɓe sago men yo moƴƴo yo feew nde tawno balɗo suudu tib e balɗo e château fof poti annimaɓe woni holɗum finde jaam wadde enen fof anni men yo pulaago yaaro yeeso yo feew bandiraɓe sehilaɓe on beltodama ha saaha goɗɗo